lesi o fuɗɗi. Tedduɓe on jarama edi heɗade kabaruji ɗi. Coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow. coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde dadi duniyaru ya noon yeɓoɓe min e médiaji meɗen rendo on calminama on jurama on bismama e yewtere men yewtere moɗon coftal ɓalli men tedduɓe yewtere meɗen hannde ma en gartu e folotiro Ligue des champions CAF ɗum woni Afrique kawre jahol nayaɓal timmode ɗe ina waynane piije ɗum ko gila aljuma eɗi jokkini ha hannde kono me en ha joni jurnito ɗum e stade malien folama tati e ɓolum e yeeso Mamelodi Sundowns ma en jaño e nden toɓɓere sogeno haaji caggal ɗum ni ma en kal e Ligue des champions ngol bolol ko tonto Europe garten e kawre jahol jeetaɓal timmodi pijaɗi talata kam e alarba beddoɗen jiyanɗi e kawre duttolɗe kono tedduɓe ma en kal kadi e fuko cinglel hono basketball kawre poɗodiral yaadu folotiri winder yankewo rewɓe wono waɗowo mbiyen e ndeɗo hitande toon to leydi Allemagne kawre ɗe nini piije Nigéria Mali Sénégal kam e Soudan du Sud goni kippuji Afrique tawaɗi eɗen poɗodiri tedduɓe koni woni mbadi yewtere men e kikiɗa hannde bisimilla moon tedduɓe heeɗiɓe on calminama Saran Doumbia toon to karallagal to kono kaymo wondi e Malang Sonko to ayawaji to tedduɓe ko weltare wonani min e kala yontere yadude moon Dieynaba saltimama Omar en calminide dendagal heɗotoɓe daroɓe men kala sikki ala ɓe calmitima Harouna Déme ɗo banggam nanoɗo jaam ñalli ceerno Harouna jaam ñalli ceerno Oumar eɗen calmina kala hettiɓe eɗen juuroɓe sikki ala ɓe calmitima ha toon to Paris la France eɗen gondi e yero manga tama ane laafma jorko mbi Harouna ni ƴeew laafma ka tan no mooso noon en ko noon seyɗani weddama jammere no kewmi wiide ni en kaali joni e gardini ndi alhaali ha joni Ligue des champions tawi ko CAF ɗum set kam e alet hannde e nder ɗum noon tawi ko kawre jahol ɗum ko jeetaɓal timmode kawre duttolɗe ma mbaɗ aljuma aset kam e alet ɗum ko e yontere nde ɗo nde no faɗa Arouna no jurnotirɗa ɗeɗo kawre jahol Ligue des champions eyyi ko wiyete favori holliri hoore mum banggue Sundown e Stade Malien min ham mboɗa jagguno ko kamɓe goni ne mbirunoɓe ɗum toɗa sanno homo mbawɗa aɗa wawi wiide aɗa heeɗo ma miijiɗanema aɗa wawi miijade remontada kono to ham weeɓata e mabɓe no fewi ɓe mataw wonta objectif o tan ɓe kaw soɓe keeɓi leydi mabɓe ɓe Afrique sinaɓe so gari toon to Mali ɓe kawo ɗumen kono qualification ham weeɓata han kadi heddi hawani hono kadi fof ko safalɓe kamɓe fof ko Maghreb naaɓe fiftinde yo kamɓe ni tan goni toon ma taw ko kamɓe keewi hen ko Afrique du Sud e Mali e Soudan naaɓe ɓe jillunoɓe al ihal ne ham mboɗa jaggi tan yaade Berkane ɓe dañano kamɓe gotel guel ɓe miiji e ɗe kawri Ligue des champions CAF se garti e Ligue des champions CAF e ji match hakkunde Mamelodi Sundowns ene wonde e Stade Mali tati e Kowal AS FAR mo Maroc ene wonde Pyramide mo Égypte gotel e gotel Berkane mo Maroc ene wonde Al Hilal mo Soudan en ji gotel e gotel ko Mali kam ɓe tinnima kadi a poti faɓɓanede kelle par ce que ɗum Afrique de l'Ouest Afrique banggue hirnangue ko kamɓe tan gondi toon aɓaɗa représenté Afrique e kadi ɓe kawri e Mamelodi Sundowns équipe baɗo titré kadi équipe ganduɗa hoorema ko milliardaire joguimo woni patrimoine kalis kewɗo nden noon so tawi ɓe kawri e Mali kadi ɓe pooli Mali donc eɗen gandi kam équipe aji ɗi potani doole cikkani wonata ka waklitto heɗen cikki tan si renaki Mamelodi Sundowns wonat équipe mo gandanɗa hoorema kam woni ɓennowo par ce que kam tigui homo andi Ligue des champions no fewi kippuji Afrique hirnaguiyankoji kayen kam kewani yawtude ngal ɗo dawal ɗum ɗo ko hamande to caɗele keeɗi yero caɗele ɗe woni ko ɓe liggaki équipe aji Afrique ɗi nden sa wiyano équipe aji ɓurɗi mawnude kan fof ɓe goni ko hirnague Afrique sa daari Oroya a wi ASEC a wi mais ɓaade ɓe liggaki e gonirno ɗo tan ko yeyde fettoɓe ɓe ngala terrain ji ɓe pewdani ɓe
leeli yaade ko wiyete e professionnalisme ha joni sa ndaari hikka o équipe Mali so championnat maɓɓe gasi ɓurɓe heen daraade ɓe ɓurɓe heen tiitnaade ɓurɓe heen woodi ko Oumar Ka mbo leydi Gambi miiji e ɗin primaji ɗi kaf holli ma ɓeydu keɗoɗen mo garten pellital ngal kaf ƴetti ko hunde mawde hunde kadi moƴƴere hunde kadi wonde nafoore pour ɓeydude haalis kewɗo e équipe aji club aji ƴettuji coupe heɗen mbiya ko hunde mawde ko hunde fonde ɗe laamuji ɗi ɓe daro darde mawde par ce que hande so en jii MLS to Amérique mbawi heɓ doole walla hay Saudi Pro League walla Europe ko jawdi ndi ɓe mbaɗi ndi hene joɗɓuɗi lamdi enen heɗen mbiya boom heɗen mbawi heɗen jogui koyɗol pour kaf daro darde ɓurde mawno hay putbilowo Europe ara futbila Afrique walla hay putbilowo Brésil immo yaha Mamelodi Sundowns kota Espagne ara futbila Maroc ɗum fof eɗen ɗum coyni par ce que football woto ɓe mbi wawa won kono yoɓe gollu hen golle mawɗe tokoro woto ɗum wi wawa wonde ko ɗum koyɗol Allah andi noon manegol gonɗata Arouna Deme ɓe mbatto fijoɓe mbatto ummade France no gara ga piiji Jaraf mbo Dakar e ko nandi hen saaha kala ƴettuɗo wonande Ligue des Champions Afrique o ko million ji 6 e qualifie dollar tawno saison ɓennuɗo o ko million ji 4 wonno ɗiɗi ɓeydama hen wonande coupe caf o ine wayno rawane ko million ji 2 dollar wonno hikka wattama million ji 4 ɗum sowama ɗum ni ko ene mbawi wiide ko jaɓɓal mawgal eɓɓore nde caf hayso tawi kalis kam ɓe mbino e mbaɗa Ligue des Champions maɓɓe formule goɗɗo mo calaɗo Europe ɓe mbino ɓe gadda ɗum ɗo taw ko ligue fermé wonta équipe aji nogas waɗe kalis waɗi édition goto eyyi waɗi dartima haala kanana haale ha joni kono yettina soɓe puɗɗo football o yeeso kono yoɓe ndento fof fawe e kalis natto wonde yo football Afrique yaaru yeeso yo on kalis ho bonni football FIFA ko yoɓe ndento ɗum aɗa andi football ham aduna o hankadi boni FIFA darni tan hoye kalis ƴewani hono yaara kaf ɓinguel FIFA de kaf ay wona ɓinguel FIFA almudel tan kala FIFA watta feewi famdine feewi gañoɗa fottine Ligue des Champions ɓe ɓeydi kono heewani e hono yaade ni hoɓe tottirtuno ho ɓe ponnoɗo sowe wona cowen 4 walla 5 kono wona ɓeydude ti ɗon tan mbawno peytude ha 5 walla 6 hande no fonno fodde hedde 10 milliard uji to banggue dollar ko ɗum ɓe ponno wadde soɓe jinno fof yaara yeeso mataw ko jaɓɓal tan ganduɗa ne wawi wonde ko nafi no fewi saabu hande kippuji men ɓuuri hen hewde ko caɗele kalis jogui ha tengti banggue men Afrique banggue hirnangue sa ƴeewi ɓeeɗo taki ɗumen ɓennude tan walla ɓen joga doole joguiɗe ko kalis mo mbaɗeteno toon to RBB ko nandi hen wadde ga henne caɗele gonɗe ga ko kalis wadde so goni ɓe ballama to bayen halis ne wawi dustani mi sikkani ɓaade hande o sa ƴetti halis kewɗo a totti président stade malien walla ƴetti Jaraf min jeeyi équipe o mi nani hen milliard uji 2 a totti kam milliard uji 4 mi ƴettat milliard uji 2 mi heftata o mi ha mi nani hen milliard uji 2 ñoɓe ɗum woni probléme o hunde ko yarlitare manki ino feewi sanne noon tedduɓe ko ɗum mbawɗen haalde o noon haali jawten he goɗɗum centre retrait c'était la dernière mais quelle dernière pour le Paris Saint-Germain, celle peut-être de la qualification du doublé bocco-australien, du 5e pour Paris à la Ligue des Champions. Valverde qui va contourner Donnarumma, petit ballon par-dessus de Brahim Diaz pour Valverde. C'est un moment d'anthologie auquel on assiste, un moment de gloire, un moment exceptionnel dans la carrière de Valverde. Valverde mantinimo no feewi e ngal kawral hakkude Real de Madrid e Manchester City wonno eɗen gandi kadi kawral paɗene ngal no feewi ko hakkude Chelsea e Paris Saint-Germain mbo Paris wattidi waddi loggi 5-2 e dande muɗum ina wayno Dieynaba kawtuji ɗi waɗi ni 6 Bayern hakkude mo Atlanta ko 6-1 wonno 2 en kaali hakkude Atletico Madrid e Tottenham 2 Paris Saint-Germain e Chelsea 3 e ɓolum Bodo Glimt waɗi e dande Sporting Real e dande Manchester City gotel e ndiga ko ɗum Liverpool fooli Galatasaray Newcastle e Barça Liverpool mbimi koko fooli ewa Dieynaba no junitirɗa oɗo alhaali min namdalam gadi ngal ko holko heeɓi anglais ji ɗi par ce que anglais ɗi kamɓe foof mataw
wiyeteɓe ceɓori hen ni ko waddaɓe ɗekki wayno Arsenal walla Newcastle hakkude muɗum e Barça. Newcastle ni kañum ni darodiɓe toon seeɗa. Sa ƴeewi Chelsea koko foola koko ongani ha yariti banggue 5. Sa ƴetti kadi City mo ganduɗa yakare ne jogano ɓe mbiyano Real ne wone caɗele kono Real jaggi ɗum kadi lappi ɗum tati nannani hay gotel tawa Liverpool kadi kañum nene ko foola gotel hayso woni gotel ne seɓori wadde sa waddi ɗum e Chelsea ko nenne wadde kamɓe holko woni caɗele mabɓe hande oɗo saaha kam pottiɗɗe mbaɗa wiide ko woni mbeɗa wonɓe ganduɗa tan wawi wiide ɓenni ko wayno Real ko wayno Bayern ko wayno Paris e kono weltaki e mum no fewi hayso woni sakkitorde nde kam min ummutima seeɗa kono noon ene yimɓe ne jagguno kam ko Barça wonno favori hayso woni Newcastle wona kippu mo ganduɗa ko tokos ko noon ɗum noon ko Liverpool foola Galatasaray waɗ ɗum gotel e ɓolum ɗum welani Sadio Doucouré kono ko noon alhaali o leddi Arouna no jirunoɗa ɗeɗo kawre koko fadino ko waɗi ala hen nanonoɓe kaltaji mumen hewɓe mbawi e banggam ala ɓeftere no mbirunomi de kawre ɗo dimanche jawtuɗo mi winoma wiyeteɓe ñawɓe ɓe ha jiita e mbaɗe championnat o so Ligue des champions ti hak goddume gaddata Real ko équipe Ligue des champions ko toon tan wawri no wawi wonde mayro ɓaraɗo e championnat Espagne ara Ligue des champions jiya goɗɗo City duuɓi battididi kala nde hawre Real o e bojji wattinta ɗum noon no fadono ɓe mbasa hawde Real e terrain mum score doggol gotol eyyi goɗɗo mataw a wi bettere ala kono boto sikki Arsenal kañum ne de fadono ɗon yiyaha ɗon Bayern hakkude me Atlanta guila tirage o yalti yimɓe ganduno doole potani Bayern no jogui o actuellement ni hejani wadde ko ɗum wattindi toon laatade yeroma garano jirɗa ɗeɗo kawre mi sikku ni koko betti ɓe ɓe cikkano Paris ne wawi luggude bituji 5 Chelsea ɓaade no ɓe cakkiti fottude Chelsea finoma 3-0 e Paris yiyama guilan final coupe du monde des clubs oɗon ha joni koɓe mbatno ko rawane ɓe donki ɗum wadde woni no ɓe pettirta ni fettoɓe hewɓe enne gaño mais ko mbinoɗen ko woni match mo yimɓe cikkuno ɓurata wadde équilibré te ko ɗum yiya ha no ɓe petti waktu o après waktu o Paris marque bituji tati goɗɗi woni 5-2 mi sikku ɗo noon hay goto wiyata Paris ɓennata ɓare mi yani Chelsea mo jimi Newcastle fimo championnat wona oɗo Chelsea wawi fiide Paris ko fadano ko foof yiyama bettere tan ko Bodo Glimt hay goto andanoɓe aɓen ɗo aɓe mbaɗa ko ganduɗa hay goto sikkano aɓe mbawi ɗum ko noon kawre duttolɗe ɗe mbeɓata en keɗoto kadi ha joni duttuɗen nde tawno yewtere nde ko rendade kamɓe hettiyankoɓe men ɓe woodi jiyanɗe mabɓe ɗe ɓe gaddi e o Ligue des champions toon to Europe hakkunde Real Madrid e Manchester ɗon kam e jiiɗol bettere e sibu ɗon kam ɓen paami Real ɓe mbaɗi loggete bettudemi kam ko Athletic Madrid e Tottenham e Athletic fiiɓe 5-2 kam betti kam no fewi e kono noon match ɗiktaɗe ɗe goodi retour kam may jigam matcheji kulɓiniɗe kadi wasata yimɓe jiiya remontada tolɓalɗi men on calminama on juurama on beltanama kadi eyi heɗen mbawi hakkude Chelsea Paris lappi Chelsea ngal mburu haysi woni ko Chelsea woni équipe men par ce que heɗen mbawi caɗele ɗe Chelsea joguino woni gardowo garaji ɗi ko on tigui wasno ar ko ɗiɗmo ari ɗum hino tawa ko taki ko ha Paris fooli Chelsea polgu manggu heɗen nangui kam wonata hunde wemde wahlit par ce que bituji 5-2 weɓata wahlit kono noon soɓe jeehi Chelsea mamin ƴettu bridge o min tega dow mabɓe caggal ɗum heɗen jiya kadi Real de Madrid en ji walwade hollori en paami Oumar Ka Chelsea najo o weltaki o wi ko maɓe jofta ɗum noon mi anda so tawi mbeɗa huuli ɗum de o Paris ne dardini bettere kadi ala fof ɗo iwrata noon Harouna angleɓe ɓe kadi ɓe mbelani fijjude noon ala weeɓata alhaali o weeɓata ɗum noon kawri duttolɗe ciftinen ma waklita beela Dieynaba Sow Fuseni Tall en ma wood ko yeeso wongo ngo kolliri hakkude mumen e Newcastle beela ko yiya ko e ngal ɗo dawal gaddanal e ɗi loggi kewɗi 32 beela ma ɗum wattu walla ala ɗum noon tedduɓe ko ɗum mbawɗen haalde nden toɓɓere alhaali Ligue des champions toon to Europe kono en ka kew tawi ko fuki cenglel ɗum woni basketball neni waɗe kawreɗe noon mbaɗata ko e leyɗi ceertuɗi ciftinen ko kippuji 4 Afrique ngoni toon Soudan du Sud Nigéria Sénégal kame Mali hen goto kala jiidani e goɗɗo leydi so tawi wona Soudan du Sud e Mali kay mo ganduɗa ina gondi e ha joni Chine Belgique to Porto Rico wondi ina zuuda e ɓe ganduɗa ko dowlaji denduɗe Amérique Espagne Italie Nouvelle-Zélande
e ko o nandi hen kono Harouna en jii kawre ɗe ko fuɗɗi ko Mali e kawre muɗum Chine fooli ɗum Belgique fooli ɗum Brésil mbe sikki ko hande ɓe pijata kayne en jii kawre muɗum fof wortingal hankingal e Nouvelle-Zélande Amérique kam e Espagne koko pooli Sénégal hande Sénégal ina fije Porto Rico mo ganduɗa ko kay jaɓɓi Nigéria tan fuɗɗi toon wadde ko mantini